Jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV en garti e kattande jomiraɗo subaka hande o ngam yettinan ɗon ko sifa e kelle gadan e jandiji ɗi Sénégal joni joni palen koye jandiji ɗi. talata sappo e jeetati lewru jeetaɓiru hitano junnaji ɗiɗi e nogas e jeegom ko sifa e kelle gadan e jandiji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jandi quotidien le quotidien kamɓe musidɓe jandiyankoɓe ɓe garti ko yiwtiyel haali on ɗon déclaration de patrimoine wonande kay horejo leydi ndi toon to suudu sarɗiji leydi Sénégal caggal nde sarɗiyankoɓe gonno ko yiwti on ɗon fannu holno wiiri kam musidɓe jandiyankoɓe ɓe garti tan de ɓe mbi ko on ɗon proposition de loi ene woni tan de horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ruttini ɗum e ko yiwtiyel haali ko wiyete ko voie référendaire ɗum woni ko tawate e jayndi e nde ete ko allugo kam musidɓe jandiyankoɓe ɓe garti e gonɗon jillu ganda kay gomugo FMI ene fataɗo ete lamorgo ngo Dakar ɗum wonno wonata ko ñalawma janggo o ete gonɗon jillu non ma jokko ha lewru fandu darade holno wiiri kam musidɓe jandiyankoɓe ɓe garti noon e ɗin ɗon négociation ngaji woni tan nden ɗon yewtere ganda kay ene jogori wonde hakkude laamu leydi Sénégal kam e ɓe ganda kañumen goni FMI ɗum kala ine tawe e jandi quotidien le quotidien kono noon kam musidɓe jandiyankoɓe garti goɗɗum ganda kay kañum woni ko yarde tawatay oɗo dumunna kala ɗum woni ko wiyete ko alhaali ASER ɓe kolliti noon kay wonande e on ɗon fannu ɓe ganda kañum goni pôle judiciaire financiére kañum kay natani e den ɗon golle ɓe garti noon e omo ganda kañum goni procureur financiére omo ganda kay holliti wonande information judiciaire udditama e ko yewti e on ɗon fannu ɗum ina tawe e hello ɗiɗi ha yetti hello jeegom wonande hello joyyi wonande kay e jandi ganda kay kañum woni jandi wiyetende e jandi quotidien le quotidien ƴeewoyen e jandi enquête quotidien kam musidɓe jandiyankoɓe ɓe garti e on ɗon fannu ɓe mbi tan de ko ɗon dossier ko yewti alhaali ASER ene woni tan de ɓe ganda kañum goni e pôle judiciaire financiére kañum kay woni ko waɗi natani on ɗon vitesse supérieur holno wiiri kam musidɓe jandiyankoɓe kono noon jandi nde ruttima toon to suudu sarɗiji leydi Sénégal e ko yewti alhaali déclaration de patrimoine hononde kay horejo leydi ndi ɓe mbi tan de ko ganda kay kañum woni on ɗon woote wotama de kono kam woote o wattinta ko hay nokku ɗum ko jeeyi sababu ɗum noon ko laamu ngu yide muɗum kay ko wadde ɗo ko wiyete ko référendum ono rewnu ɗum e par la voie référendaire holno waɗiri e gardidi natal muɗum ko noon kadi ɓe garti e député ji woni sarɗiyankoɓe landa Pastef kañum kamɓe wayno beltaki hen hay saaha goto ko ɗum jeeyi sababu ɗum ɓe irima nde horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye waɗata promulgué woni tan nden ɗon eɓɓode nde ganda kay ɓe goti ɗum toon to suudu sarɗiji leydi ndiyete ɗum woni ko tawate e hello tati e nder jayde wiyetende e jayde enquête quotidien ƴeewoyen e jayde les échos ko musidɓe jandiyankoɓe ɓe garti toon to suudu sarɗiji leydi Sénégal ɓe mbi ko caggal nde wiyete no wonde kay ko ena bo e capanɗe joyi taw ko député ji ɗi landa Pastef ɓe ganda kay taw to ɓe diddal horejo leydi ɓe kolliti kam ɗiɗo kam kañum kam a tengtini wonande kay jaadi koye horejo leydi ndi Bassirou Diomaye e Diakhar Faye holno waɗiri en gardidi natal muɗum jande arti e mo ganda kañum woni Patrice Vieira mo ganda kay kañum woni keblowo woni tidialo woni ɗaminalo on kay kañum jogori wonde suɓere e dow gardingo kipo guindijo mo leydi Sénégal ɓe mbi noon ko kanko Patrice Vieira ene woni tan de o fawi ɗen ɗon kuulde ganda kay o holliti ko noon o anniri e kollorade ko noon kadi ɓe garti e ɓen ɓe ganda kañum goni yinnoɓe ƴamde on ɗon kipo guindijo leydi Sénégal ina jeeya hen Patrice Kluivert e wondude omo ganda kañum woni Oumar Daf Hani e Habib Beye holno wiiri kam musidɓe jandiyankoɓe e jayde ɗe ganda kay kañum woni jayde wiyetende jayde les échos ƴeewoyen e jayde point actu kamɓe noon ɓe garta nde koye modification ngal ɗon kuulal article 37 toon to suudu sarɗiji leydi Sénégal ɗum koko yewti e alhaali déclaration patrimoine wonde kay horejo leydi ndi ɓe mbi ko en woni tan de assemblée o kañum kay waɗi composé on ɗon ticket mo ganda noon o horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye waɗi on ɗon barrage holno wiiri kam musidɓe jandiyankoɓe ɓe gartini kadi e konnguri omo ganda kañum woni Djiby Cissé on ɗon sarɗiyanke mo ganda kay e rima horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye nde fusata ndu noon suudu sarɗiji leydi Sénégal e wiide makko noon toɓe payto ala ndiyam ɗum woni ko tawate e jayde ganda kay kañum woni jayde wiyetende point actu jande arti e on ɗon alhaali ko yewti alhaali ASER kam e APO mo ganda kay kañum woni ko yewti on ɗon fan ɓe kolliti noon wonde kay pôle judiciaire financiére o kañum kay woni ko waɗi passé à l'offensive ko yewti on ɗon fannu gam uddide hen losko ƴewde holno gueɗe yaari ɗum kala ina tawe e jayde ganda kay kañum woni jayde wiyetende point actu ƴeewoyen e jayde li quotidien ko hen kam musidɓe jandiyankoɓe garti ɓe mbi
mbitande ko alhaali azer e wontande on ɗon machine judiciaire o e wontande olo sa joni ɓe natini golle ɗe ɗum ko caggal nde procureur financier o waɗi annoncé ñalawma hanki wontande guddirgol on ɗon information judiciaire ngam ɓeydade humpitade ko yuti alhaali on ɗon ɗum woni ko tawate e hello joyi e nden ɗon jayde wiyetede e jayde li quotidien ƴeewoyen e jayde turbine quotidien ko hen ɓe garti ɓe mbitande ko association de malfaiteurs wondude e détournement des dernières wondude e blanchiment des capitaux ɓe mbitande ko pôle judiciaire financière waɗi lancé on ɗon traque fewde ɓe ganduɗa kañumen goni les détourneurs des 37 milliards won tan ɓe nden ɓe ganduɗa kay ko tijaɓe kañumen mbaɗi détourné ɗin ɗon capantati jiiɗiɗi milliards taw ko premier franc CFA ko yuti alhaali azer ɗum woni ko tawate e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede turbine quotidien ko ɗum ji sababu noon kam musidɓe jayne ko ɓe gari ɗon allatal omo ganduɗa kañum woni Jean Michel Sène wondude e José mo ganduɗa kay kañum woni ɓiɗɗo leydi Espagne najo ɓe garti on ɗon information judiciaire mo ganduɗa kay commission tawateɗo toon to pôle judiciaire financière udditi ɗum ko yuti on ɗon fannu woni ko tawate e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede turbine quotidien jayde vox populi arti e on ɗon fannu ɓe mbitande kolo saha kay e wontande kulhulidi ene mawni no fewi e ko yuti on ɗon fannu kala mo ganduɗa kay jungo muɗum ene moddi ko yuti on ɗon dossier mo azer ma gueɗe ɗe e witte mo jungo mum moddi hen kala fawe jungo rewne lawol honno waɗiri gardidi natal muɗum kam musidɓe janiyankoɓe ɓe gartini kadi on ɗon vote mo ganduɗa kay wotama toon to suudu sarɗiji leydi e Sénégal e mo ganduɗa kañum woni jagoɗo kalfinal ñawoji kala ina tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede e jayde vox populi kono noon kam musidɓe janiyankoɓe ɓe garti on ɗon go mo ganduɗa kay FMI fatta wuɗote e lamargo ngo Dakar ɓe mbitande on ɗon mission fuɗɗoto koye ñalawma janggo maɗum jokku noon ha ñande go lewru septembre honno waɗiri gardidi e natal muɗum jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede e jayde vox populi jayde l'observateur kañum arti ko yuti e alhaali on ɗon traque ko yuti on ɗon dossier mo azer ɓe mbitande ko traque mawɗo kay woni ko fuɗɗi ko yuti on ɗon fan ɗum ko caggal nde pôle judiciaire financière habri kay wonande udditi losko ko yuti e den ɗon koppareji ganduɗa kay kañum woni capantati e jeego jiiɗiɗi milliards taw koppareji meɗen franc CFA ɗum ganduɗa kay ko yuti alhaali on ɗon dossier mo azer holno wiiri kam musidmen e jeyndiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni e jayde groupe futur média nda jayde l'observateur jayde las quotidien kañum arti koye on ɗon débat ko yuti alhaali déclaration de patrimoine wonde kay hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye e Diakhar Faye ɗoɓe mbi kanko Diomaye waɗi opté pour kay ganduɗa kadi kañum woni e référendum ɗum woni ko tawate e jayde nde kono noon jayde nde ɓe garti ko yuti alhaali azer ko noon kadi Patrice Fiera hani mo ganduɗa kañum woni Aminata Touré mo ganduɗa waɗi enrôlé région mo Kédougou ko yuti e alhaali kanɗon lande ganduɗa kay kañum woni lande wiyete ko Kiray ko arti hoorejo leydi ndi ɗum kala ina tawe e jayde nde jayde guendire nde Le Soleil kamɓe noon ɓe garti e ko yuti alhaali on ɗon politique e mo ganduɗa ko yuti alhaali industrialisation wonde kay leydi ndi ɓe mbi ko Sénégal natani on ɗon offensif honno waɗiri gardi natal muɗum e ɗin ɗon konnguli ɗi ganduɗa kay e jagoɗɗo a harti e ko yuti on ɗon fannu kono noon kam musidɓe janiyankoɓe ɓe duttima toon to suudu sarɗiji leydi Sénégal e on ɗon proposition de loi mo ganduɗa kay sarɗiyankoɓe mbaɗin ɗum toon to suudu sarɗiji to ɓe mbi noon wondande ɗum ɗon jogori rewnede kay ko par voie référendaire holno wiiri kam musidɓe janiyankoɓe garti e gunɗon gomugol FMI ɓe ganduɗa kay ne fatta ɗo ete nder leydi Sénégal ɓe gartini kadi kam musidɓe janiyankoɓe mo ganduɗa kañum woni Mamadou Kassé mo ganduɗa kay kawruɗo e ladial e ñalawma hanki o teɓi kolliti o wirnama toon to Touba kanko on ɗon jaydiyanke mo ganduɗa kay gollinoma golle payodinde jeydiyankagal ɗo ete nder leydi Sénégal ƴeewoyen jayde rewmi sport kam musidɓe janiyankoɓe garti ko e Ibrahima Mbaye mo ganduɗa kay ko transfert on ɗon ɓiɗɗo leydi Sénégal najo ummademo toon to Paris Saint-Germain taw to équipe mo Liverpool ɓe mbitande ko nanodiral woni kay ko waɗi hakkude Liverpool kam eɓe ɓe ganduɗa kañum woni Paris ko yuti on ɗon suka mo ganduɗa kay kañum woni Ibrahima Mbaye kono ɗum ko kam musidɓe janiyankoɓe ɓe garti e Patrice Vieira mo ganduɗa kay kañum woni e jogorɗo toɗɗede ganduɗa kay kañum woni e dow gardingu équipe gendiji mo leydi Sénégal ɓe mbi noon ko Patrice Vieira kañum kay addi ɗen ɗon kulle ganduɗa kay ko ɗum noon anniyi gollorade ƴeewoyen jayde record quotidien ɓe garti ko e transport ɓe garti noon e on ɗon accord total mo ganduɗa kay waɗi hakkude PSG kam eɓe ɓe ganduɗa kañumen goni wiyeteɓe Liverpool honno wiiri jayde record quotidien ɓe mbitande o mo ganduɗa kañum woni Ibrahima Mbaye kankoy e jogori wonde lomto omo ganduɗa kañum woni Mohamed Salah ɗum woni ko namdal ngal waɗi
kam musimen jandiyankoɓe ɓe gartini kadi e Moussa Niakhaté ko yiwiti alhaali on ɗon barrage mo ganduɗa kay ko yiwiti e hakkude ɓe ganduɗa kañumen ngoni ligue de barrage ligue des champions hakkude ɓe ganduɗa kañum ngoni Lyon kam e Fenerbahçe ɓe mbi noon ko Moussa Niakhaté hakkude muɗum e ɓe ganduɗa kañum ngoni e Fenerbahçe ɗum nane ina tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede e jayde record quotidien. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV kasi haalaɓe ceer ɗum woni komin kam no rubinandade ko sifa e kelle gadane yoga e jayndeji leydi Sénégal adi meɗen e rubinde jayndeji wonata ko alarba janggo soko weeli keno ɗo e nden min mbiyon jokke ɗoftade kam rewinade programme uji Pindi TV woto jejjide wadde abonné commenté kam e partagé. Allah jarama on jarama.